Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi nanɗon ay ngol ɗon bindol gongol downgol kañum tappirde pular nde jata tan ko Play Store binda Multiling mbaɗa o Keyboard anda ko ni jangirte ko angale banda ko mi wawa angale min ko gongon ko ni bindita kam Multiling o ha gayna Keyboard eyi gesi o sa tan jiya tan mbaɗa nanna e portable ma ndewa mbiyama ɗo so arti tan mbaɗama o naata garnamo de o naata gayna jalta jaha to WhatsApp ma kala video yalta ɗo windete dirta ɗo ɓoƴƴa hen doole pooɗa paya banggue ma nana seeɗa jiya ko wine langga yalta tan gaccita ɗi jalta mayi dow to ko winda o piya o ɗemɗe ɗe jalta aɗa worowo ha jiiya fulfulde piya fulfulde tan wonti fulfulde dokka hajuma hanka kala jiiɗa winde pular binda on paami ɗon nan ɗon ƴette kadi batte kane moon o ko musidɗo moon no giɗo moon saabu Allah Yaya l'école Sénégal so tawi a ronki yaade noon noddu en kadi 00 221 117 906 81 cagguirɗa caggueɗama a faami alhamdulillah a faman kadi ngala cagguide ta pama tan